Si ɗon faala ko 1 milliard yoɓanton Mamadi Doumbouya. Si ɗon faala ko 20 milliards yoɓanton Mamadi Doumbouya. Mais Mamadi, o mo mi hii ɗo. Mamadi, o mo mi haynaade ɗo. Fii oɗo maapinalan. Fii Mamadi Doumbouya, maapinalan. Goɗɗo, si tawi tun Allah noddima e moƴƴere, a ari, a wondirani Allah, a inni a janfotaako. Sa janfike tun, Allah hollete kadi ko yenoɗa. Déjà hiɓe ɓitti, hiɓe ɓille. Anndite noon, 40 ans de prison habbi Mamadi Doumbouya. 40 ans de prison no habbi Mamadi Doumbouya. Onon kadi, wonɓe mo ɓen sutende, annde onon kadi prison no habbi on. Onon kadi kaso no habbi on. Parce que on fof moɗon portante plainte gooto gooto. Naa ko mbuuɗi ɗin feƴƴi hikkiɗon yeeso. Naa ko saakuuji maaro e saakuuji bantara hikki yeeso iwtiron ɓaawo. On niisanay ɗum. On niisa jawle Lagine. Ko inetee kon enjeu on, les terres rares. Ko ɓe rewi e muɗum kon fof ɓe bonni. Ɓe jooɗoto, ɓe nannge gooto kala, mo kala sifay ko waɗi kon. Si ɗum non feƴƴi, ko ko wonno ɗo yahde Fuuta, waɗon ɗon naafigiyaagal, faaminano on gollay laawi, on gollay, si tawino on gollayno laawi, hanno jooni entre Tougué Dinguiraye, on waɗino ɗon laawol. Entre Dinguiraye, Biskirima, hanno jooni on waɗino ɗon laawol. Entre Mamou, Pita, Dalaba, Labe, hanno jooni on waɗino ɗon goudron. Mais na ɗum non maapini on de. Onon ko fii tun no jooɗoroɗon ka laamu. O Simandou, Simandou, ko si mi nani ɓe wiya jiba en, ɓe ko'e mum. Si ɓe wii ɗo Simandou, Simandou. Simandou honto? Simandou honto? Simandou honto ko 11% marɗen pourcentage e nder mum? Kombo habboto haa 2040 ɗo? Avant ko ono ɗen ɓillanaade ko 52 Alpha Condé on. Ɓeeɗo noon no naɓan, no fokkintana en duuɓi 20. Ɗe balle wonɗe arde ɗo, on yiyay ko ɓe waɗata kon. On ŋalɗay Mamadi Doumbouya mo no yiide. Neɗɗo si tawi tun Allah noddiima e moƴƴere, a yeggitinde moƴƴere ɗon, a wondirani Allah, a wondirani jama on fof yo ɓe wonu seede, a janfotako, a janfike, a wari, hiɗa anndi Alpha Condé ko warho, hiɗa anndi Alpha Condé ko kidnap, waɗoowo piije. Au moins, si tawino ɗon gollude no sittayno seeɗa, mais on alaa gollude, hiɗon bonna tun jawle, hiɗon soodana yimɓe galle, hiɗon naɓa yimɓe Amérique, hiɗon naɓa yimɓe Europe, hiɗon waɗa piiji kala mantina, on sikkay leydi ndi ko onon jeyi leydi ndi. He, Mamadi Doumbouya mo no yiɗi ɗo, il finira mal, il finira bientôt encore. Mamadi sera attaché comme une vache. Ça, croyez à ça encore. Mi wowlana on ɗo. Ay ɓe wonɓe sutende Mamadi Doumbouya, ko ɓe wonno sutende Alpha Condé. Ko ɓe, ko élément ji Alpha Condé tun, ko kamɓe inni PNA Alpha Condé ɗi 800 millions ji ko 2020. Ko ɓe kadi woni yoɓande Mamadi ɗi 900 millions. Kamɓe ɓe ajouté ay 900 millions. E, ko hakkunde kinal e tondu Mamadi Doumbouya e immagol makko, ko hakkunde kinal e tondu. Billahi, hakkunde Allah. Hoolade ɗum hoɗo ɗon. Ɓe iway ko laamu. Jama la Guinée, mi prometi on, o Mamadi Doumbouya, ñande gore, finay weetata nangen, ko nge fuɗirta ton e ko nge murirta, haray Mamadi Doumbouya himo lappi ka leydi, dande hino ka koccuuri, mo laafi ɗengal ngal. O mo on ɗon yiɗi ɗo, na yurmeteeɗo ni, o mo on ɗon yiɗi ɗo, wona gollowo ni, o mo on ɗon yiɗi ɗo, ko France ono gollande. Sa yi fof no raɗade hannde France, kanko mo collaboré de France, France naɓude blindé ji la Guinée. Ko parce que ko intérêt ji maɓɓe ɗin ɓe on défendude. Fuu si wona ɗum, ko intérêt ji maɓɓe ɗin ɓe on défendude.